Kanko wiyata Fulɓe, hoto mi yaaɗon ngalaa, hoto mi feeñɗon ngoodaani. Baawɗo ɓamtaare. Jaaraama no feewi, Mansour Aliou Diallo. Haa jooni, nde wonnoo ñalawma o, ko 24 lewru meɗen juillet. Kadi, ñalawma o mawniniraa ko Alhaji Tijjani Aan, mo ngannduɗaa darnde muɗum e ngenndiyankaagal muɗum e leñol ngol famɗaani, jaraani waɗde ko wiyetee ko commentaire walla présenté. Ko kanko heewi wiyde, ko waɗi waɗi addata haali haali. Golle ngado haala sakkito. Donc, kanko ko golli ko majjata, maayata, kadi e gadane, e puɗɗe puɗɗe seeno, so a yii heewɓe nootitiima heen, nootaango heewi doole, eeraango heewi doole haa heewɓe nootitii heen, ko wayno Hussein Sissoko en e musidɓe woɓɓe woɓɓe, Ceerno Sissoko en, Basirou Sow en, e woɓɓe woɓɓe mi waawaa limtidde ɓe. So a yii ɓeen fof heewɓe nootitiima heen, ko sababu nde ngonɗon eeraango mawɗo bewɗo e baasal wannoo, tawa ine wondi e konngol hono Tijjani Aan. Ko ɗum saabi heewɓe nootiti heen, ɗum saabi teddinirɗen mo ooɗoo ñalawma. Kadi nde ngannduɗaa ɓiɗɗo pullo to waawi wonde fof kadi ine wiyee watten hakkille. Hol ko potata wasiyaade banndiraaɓe ko feewti e Alhaji Tijjani Aan, nde wonnoo a majjaani mo, mi majjaani mo, bewɗo e baasal majjaani mo, ko noon ne Mansour Diallo e woɓɓe woɓɓe. Leñol ngol hannde alaa majji, hay mo yiyaani Tijjani Aan nanii ɗum. Hol ko mbasirɗaa banndiraaɓe ko feewti Tijjani Aan, kadi hol weltaare ma e ko teddiniraa oon ñalawma 24 lewru ndu? Eyi, ko noon tigi rigi, ko adii fof taw ko weltaade no feewi, machallah. E caggal nde tawnoo Tijjani Aan ko gorko juulɗo tedduɗo, daraniiɗo ngenndi mum. E kadi kañum ko neɗɗo nganndanɗaa hoore ma daraniiɗo potal leñol ngol. E leñol ngol jaranii mo fof fof haa Allah nawti mo e jam. E kadi eɗen nduwnoo mo kadi to woni to, yo Allah waɗ toon foftorde makko moƴƴere, ya barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam. Kanko e ngenndiyankooɓe heddiiɓe, kamɓe fof, mawɓe fof, en calminii ɓe. E kono ɗon ko weltaare tan kadi nde tawnoo Tijjani Aan ko gorko nganndanɗaa hoore ma, daraniiɗo potal. E ɗum tagi so inniraama walla ñalawma o teddiniraama ɗum, ko weltaare tan waawde wonande leñol ngol. E leñol ngol fof kadi ne weltii heen, machallah, yeeɓiyankooɓe fof kadi ne mbeltii heen. E ko noon tigi mawɗo bewɗo e baasal, eɗen kadi eɗen calmina mo no feewi, eɗen mbeltanoo mo no feewi, machallah. Nde tawnoo kanko kadi gollal makko ngal ene darii, ene yuɓɓi, eɗen njiya kadi ko waɗata e jamma ñalawma, e subaka kikiiɗe, eɗen njiya golle makko e paydinde, machallah. Kadi eɗen mbeltii mo no feewi, eɗen nduwnoo mo kadi, e nde Allah accata mo e jeese men haa juuta, haa juuta. E ko noon tan, ko weltaare tan, e ɓiɓɓe fulɓe fof fof e kuuɓal. En njetti denndaangal banndiraaɓe ngannduɗaa ene mbatti e meɗen hakkillaaji, ko mawɗo meɗen Amadou Tidiani Guèye haa toon to Côte d'Ivoire, holliti omo watti hakkille e golle bajeteeɗe ɗe. Kono noon kadi e mawɗo Amadou Tidiani Mbaye, omo tawee ɗo e Nouakchott, kanko kadi o holliti omo watti hakkille makko e golle bajeteeɗe ɗe fof no haaniri ni. Ko noon ne kadi e mawɗo meɗen hono Salif Hammadi Ba mo leegal Neere e Ablaye Yall e denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ko e sukaaɓe Gunaas tawetee e mawɗo Bassirou Sow en fof en njettii ɓe, en mbii ɓe kisal Allah e maɓɓe, en mbeltaniima ɓe no feewi e jaggude ɓe ngal ɗo gollal e jaggude ɓe oɗo média e yiɗde ɓe ɗum yaara yeeso, sikke alaa to njiiɗon ɗo ko ɗo njaareten. Eɗen ñaagii Allah subhanahu wa taala newnanta en haa ɓura ɗo, nde wonnoo koko yaaji, koko yaaji. Koko yaaji kadi ko religion, wonaa huunde sattunde jogaade no feewi. Eɗen njogii haralleeɓe mum, kono noon kadi en njettii hono grand réalisateur woni Souleymane Sarr. Omo no waɗa geɗe paayodinɗe ko feewti e anniversaire walla mbiyen mannitaare nde ko 24 juillet wonata. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on njettaama no feewi. Hol konngol ma cakkitongol tan, mbaawen uddude yeewtere nde? Eyi, ko noon tigi, konngol am ko weltaare tan, e wasiyaade kadi ɓiɓɓe fulɓe kadi kala to mbaawi wonde, ene mbaawi wonirde e duunde Baaba Adama nde, eɗen ñaagii ɓe tan yo Allah rokku en kawral enen kala e kuuɓal. E kadi tinnondiren no moƴƴi, nganndondiren, njokkondiren, moni e men kala kala to waawi yiide goɗɗo o to hersataa. Eyi, ko noon tigi, ko weltaare tan, machallah. Kadi eɗen ñaagii Allah kadi yo Allah nawru seeno yeeso, ya barke Allah e Nelaaɗo mum, sallallahu alayhi wa sallam. En calminii kadi caméraman o, hono Mansour Diallo. En mbeltiniima mo no feewi kadi, machallah. Kadi e kanko ne e golle makko baɗɗo fayida, presque nde tawnoo liggey o ko wonaa liggey beeɓɗo. Kala to gooto fof ɗo hetti ɗo, ko ene muusi, mataw ko yiɗde mum tan e wartanaade ɗum sabu leñol ngol. Wadde yo Allah nawru ɗum yeeso, en mbeltini banndiraaɓe kala e kuuɓal. Ko noon to bannge karallaagal e ñeeñal golle ko mawɗo mooɗon hono Mansour Diallo. En njettii mo no feewi, en njettii denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ko waɗnooɓe e juuɗe mum en haa huunde nde waawi laataade. On mbiyaama haa sahaaji goɗɗi kadi so geɗe foti ma min ngartu ma. Haala, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kanko wiyata fulɓe, hoto mi yaaɗon ngalaa, hoto mi feeñɗon ngoodaani. Baawɗo ɓamtaare.